Bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko yidde wasiyade bandiraɓe tan ko fati oɗo boros biteɗo covid 19 eɗen jiiɗi andinde windere nde ha tengti e leyɗele men e oɗo saaha joni gonɗen koye deuxiéme vague woni wempe ƴeɗo ɗiɗi ɓere e oɗo boros biteɗo covid 19 hewɓe noon kaalino ko adi ko ɗum ɗon yetto wonde ma wempe ƴeɗo ɗiɗi ɓere nde ar haalanoma kadi so nde ari ko kayri ɓurata musde hay wempe ƴeɗo adande nde ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe oɗo saaha hannde leyɗele men leydi Mauritanie leydi Sénégal e leyɗele Mali takkiɗe en foof e oɗo saaha teskama boros men ɓeydi no feewi ɗum noon en mbiya bandiraɓe yo tinno e oɗo saaha hannde ko kalten parti hannde ko alkamisa gonɗen 3 lewru bowti aljuma janggo 4 laamu leydi Mauritanie felliti uddude école aji ɗi e université ji ɗi ɗo e balɗe sappo sabu boros o fodde mesure aji 6 goɗɗi ƴettama jeeɗiɗi goɗɗi yante oɗon woni 6 ƴettama gam falade cargol coronavirus o kono noon gande hande ɓamti no feewi ɗum noon bandiraɓe tinnuɗen kala neɗɗo jaaho e nokkuji ko wayno bureau ji ko wayno jeere e nder transport wat cummorgal ma mbaɗa ni cummorgal maɗa sa waɗi cummorgal ngal kadi caloɗa memtade ɗum no feewi hewɓe ne mbaɗa cummorgal mbaɗa ni ene jaaha ala cummorgal neɗɗo sumata hunuko mum suuma kine mum danda hoore ma danda wonɓe mbaɗa juuɗe ma gammuji ɗi goni en plastique tiiɗani ko way pharmacie ko way birkaji ko wayno téléphone aji ko wayno ordinateur uji ko wayno bic uji ko wayno dossier ji keɓeten e kala saaha gonɗuɓe rafino wawi hedde ɗum sa wayno siège uji ko wayno escalier ji seɗen gabba e auto ji seɗen jola e baafe posture uji men foof yimɓe hewɓe mema ɗum donc so tawi a waɗi ɗum ɗo a arti galle ma a soɗirima sabunde e kala saaha liggue a soɗira sabunde waɗa gel ma Allah dandu en e caragol waɗa rafi bite covid 19 bandiraɓe musidɓe tedduɓe tinnude toppiɗen cummorgal mbaɗen gammuji e juuɗe meɗen codar ɗum sabunde kala saaha so ten jaali caloɗen pottitte ko wayno ko pottitte ɗe ngala haaju ɗe ngala hoore ngala laaci assalamu aleykum wa rahmatullahi ko musidɗo mon sehil moon Ghali Abou Ba assalamu aleykum wa rahmatullah